assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Weltare fulɓe andu diine ma fedde men fedde heblo sukaɓe Afrique. Jam wale mon banda men, jam wiyete moɗon, jam ñalle mon, jam hira e won hen. calmini guiɗo leñol ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr, calmini gorko mo joolam jaɓeri Ghali Abouba, joɓɓude weltare ɓiɓɓe fulɓe Aboubacry Hamidou, ceerno men ceerno Oumar Samba Sy, ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane. calmini guiɗo leñol guiɗo fulɓe kala Tokar Baba Samba Sow, ko noon e mawɗo Abdoul Bokum e dendagal bandiraɓe meɗen rewɓe tedduɓe wonɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e bandiraɓe men worɓe tedduɓe wonɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, onon kala e mbaɗi kuuɓal. e yo banda men ha joni ko musidɗo moon Amadou Ngatamaare Bah arti hande yewtude men yewtere men nde innirɗen Coccorgal renndo. Coccorgal men hande koni sifori banda men, walla yewtere men hande koni sifori eɗen nayoro hande e ndonuji meɗen. So tawi woni en mbi ndonu noon, en cuɓima hande ndonu ngu gandanɗa hoorema mbason jinnaɗo moɗon duttoɗon mbasodiron e koye mon. woni ɗum ndonu ngu ganduɗa hande baba galle yalti aduna ene woppi rewɓe ɗiɗo ha tato ha no wayata ko ɗiɗon ndonuji saaha foof keewi baba yaaha ɓesgu muɗum saro wasdira e koye mumen weltare ɓiɓɓe fulɓe. eɗen jogui hen noon namde faade bandiraɓe hay sinno ko namde diine walla hay sinno ko namde sariya. ndonu kam kañum beele kañum ala masalaha, ɗum ko namdal. ndonu kañum beele ala yaafade gueɗal muɗum, ɗum kadi ko namdal. walla no mbaɗa foof tan aɗa jogui a jogaki gueɗal ma ka poɗɗo tan ƴettude. namdal keddigal woni beele masala haala ala e baba yeehi woppi jawdi, woppi galleji, walla woppi otoji, walla woppi galle, jewtuɗen jooɗoɗen guuren, beele ɗum ala hen weltare ɓiɓɓe fulɓe namde faaɗe mum. e teskade ko tagui en haalde ɗum hande baba yaaha woppa galle, enen fof koye o galle gonɗen, ko tengti noon ko wayno tufɗe men Dakar, Bamako, ha Nouakchott, ha Conakry, ha mbiya Banjul, enen fof koye o galle guurɗen. baba ne jogui place mo ganduɗa hande ni omo ngakkini wonde hen ko ɓuuri hen hewde ko Faramata dawata e o place, walla ko Mamadou ni heewi dawde oɗo place. kono baba maayi place nanggue yeeye. galle ko hen konnoɗen ene gasa ɓiɓɓe jeewo ene saaha taw ene mbawani koye mumen, walla ni ɓiɓɓe limbil taw ni ene mbawani koye mumen, ene jogui galleji koye mumen, walla wonɗo luwi kañumen ene jogui moyen, kono ɓe ngala moyen koye galle he lorri. weltare ɓiɓɓe fulɓe. baba leelima wiye yo jawdi muɗum yorone bandiraɓe nodde, bandiraɓe debbo jeewo garata, bandiraɓe debbo lembil gara, bandiraɓe gorko gara.
e teskuyaji meɗen rone galle yeeye ɓe ngala ɗo goni ko keɓara ko wawa nafde ɗumen wawanɓe koye mumen ɓe feccere mumen ɓeydi toro ɓe ngalani ndewna ɓe guite weltare ɓiɓɓe fulɓe wonta gañgu hakkude mumen weltare ɓiɓɓe fulɓe gañgu ngu ganduɗa hay goto wawa fewnidde ngu nde tawno fonnoɓe fewnidde hakkude mabɓe ɓe walla fonnoɓe jokkude ennam ɓe aɓe tawa aɓe jooɗi e jonde he kamɓe foof aɓe tawa ɓe kucciri hen ko bonnata ko fof boni koye gueete mabɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ndunu ala masalaha weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ndunu ala jurum fulɓe joom hakkillaji en fulɓe jangguɓe fulɓe anduɓe aduna fulɓe anduɓe diine holko mbasiyto ɗon hande e ɓeɗo sukaɓe ɓe mbawa hol wasiya moon e ɓe sukaɓe wawtuɓe hol wasiya moon e wuurɓe ɗam ɗo gurdam hande mayani weltare ɓiɓɓe fulɓe